Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe. On kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira. Pukarayel moɗon, muridiyel moɗon, be gangel moɗon, jakkantongel moɗon, biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah, taweteɗo wuro wiyetengo Mokolo Cameroon. Mi wardani on be videowol kesol dow ko larani Telegram. Woni mo ƴami on ƴamal majum, nden mi wi mi waɗan video, amma mi woyti sam so jotta nde mi video fere ni ayagal hedi YouTube sai mi siptori hala majum. Mi wi accu mala video on mi wadda non bandiraɓe on fu moɗon nafitoro be video majum. Ɗum ɗumeji o ƴami masalan to oɗo télécharge to kuje wari hedi hundero mako Telegram, ko ɗum video ko ɗum audio ko ɗum ɗumejum, to télécharge ɗum o heɗiti ɗum ni yaki to wurti fan o tawata ɗum sai dai hollamo o lora o télécharge. To télécharge ɗum bo ɗum nasatamo téléphone. To bandira mi holla non lawol ne wata ton télécharge hunde on nasina ɗum nder téléphone moɗon inchallah. Hidde ko en nasa nder video am bana ni. Useni habde hedi jungo nyamo nyan haɗa waɗi subscribe ko bo abonné abonné ko bo zabonné. Abiɗana en dow ton bandiraɓe a abona ha chaîne meɗen je Fasaha TV taɗo lara video men bo abiɗana videoji meɗen like. Ta abiɗandi like a hosa partage ani sobiraɓe maɗa. En nasta nder video majum bana ni. Ta wari a nasti a tefa Telegram maɗa bana ni. Nda ɗon Telegram. To en nasti ha nder application meɗen je Telegram bana ni, on yiyan nda groupe ji meɗen ko bo chaîne ji meɗen. Minin fu min ɗo mari chaîne ha ɗon. To a nasti a waɗa recherche Fasaha TV tan ɓe waddante nda ɗon Fasaha TV majum. En ɗo mari yimɓe 83 de abonnement. To nda bana en nasta nda bana Sheikh Imam Junaid Abubakar Bauchi, nda audio ɓe yerɓi ha ton. Nda audio ji kam majur en dilla ha audio je fen, audio ji a télécharge. Nda ba audio ɗum télécharge anda daga nde, amma mi lorti bo nda audio man gol ɗon gol dilla e foti mi heɗitan gol. Nda ngol ɗo ngol ɗo wolwa. To newata nasina audio majum ha téléphone maɗa bandiraɓe, wara iya nda toɓɓonta ton je ɗo ɗo. Ta yi ha toɓɓonta ton sai wara waɗa save to music haɗɗo ɗo. Toɓɓonta ton do a iyata nda kon ɗo. To a yi ɗum ko sai wara iya haɗɗo. To a yi haɗon to timmi audio man télécharge nder téléphone maɗa. To a wurti a nasti hedi téléphone maɗa ma tawan audio majum. To kala audio je a télécharge fu ta yiɗi nasa nder téléphone wara iya haɗɗo tan nasta nder téléphone ma, save to gallery. Nda baɗo bo to en télécharge an nda nan yinda nda ko moy ɗo andi no audio kam waɗata télécharge ha Telegram. Nda ngel ɗo télécharge waɗi reta en rena timmande wore mi holla on kadi. Nda ɗum ɗo audio man télécharge timmi sai wara iya nda haɗa toɓɓonta ton sai wara save. Mana ta iya toɓɓonta ton mani to ɓe français waddante daidai wolde nde a nanata nde a famata inchallah. To nasta Telegram on wara pelle recherche bana ni on winda Fasaha TV, on winda Fasaha nda ɗum ɗo sai wara TV. Nda waddani on chaîne majum, amma kadi mi sanjan logo ɗo to Allah muyini heɓata ɗo. Nda logo je mi haɓɓi watugo ha sera ɗo. To mi sanji logo an banni on yiyata logo majum haɓɓi warankon. So on nasta ha ton, to on nasti hollan on abonné so on hosan abona kadi inchallah. Mi hoftan melanaki on hayruji ɗuɗɗi en ɗon gondi ala ayi halin. Momoron biyeteɗo Abdul Kadir Abubakar. Ta jite abonugo be partage go be ɓiɗango en like inchallah. Ɓeɗo miɗo en assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Siwte jam.